Assalamu alaikum dewerɗiraɓe, miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon. Suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 30 iga jamdi 9 yahugo 9 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chad e Cameroon. On kofnama on baɗanama barkam yela on kirti jam to gonɗon fu sobiraɓe wondiɗiraɓe kikkiɗere hande alat ko bo mi wiya dewo ɗiɗi lewru juko ko lewru jowegoabru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi koɗo yada be nogas e nayyi siwtorandu hitande ujunere temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jowi wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere. On kofnama to gonɗon fu taweteɓe nder dente amin feere feere e noon heɗitoɓe Kode Radio International. ɓawo lebbi ɗiɗi ko ɗum ɗon no tawi be sonde pamtotiral e porotiral hakkunde feka foto e jagorgal halfitinangal coftal ɓalli leydi Cameroon ñalomare alhamisa ɗo 30 lewru jowabru ɗum lorti dow lawol ha kuuɗe fu dow boɗenga. Mark Brice e tammi huwdugo be ɓen laminaɓe be Samuel Eto'o ngam fijo tambede koyɗe leydi Cameroon. ha leydi Nigeria gallure Kano lamɓe ɗiɗo Sanusi Lamiɗo Sanusi lornama ha korwal muɗum ɓawo duuɓi 4 ko o ittamano be gouverneur jo diwal Kano e on biteɗo Lamiɗo Ado Bayero kayum bo sali jaɓugo ittuki muɗum ñalomari alhamisa ɗo. Daga Bamako ha Wagadugu Basiru Diomaye Faye horejo leydi Senegal tokkitini gilla moɗum nder leyɗe Afrika hirnangeje on man yalɗiri ha nder yontere nde ɗo ñalomare 30 lewru jowabru ha Mali e non bo ha nder leydi Burkina Faso o yiidi be hoore en ɓe laamu hakkunde on jaɓɓama ha wakkatiri nde kubaruji duniyaru nder yontere. Rufau Baba Shwariya wiyata on ɗum seynore wondugo e moɗon. Bisimilla mon e kubaruji. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. On jarama puɗɗen be kubaruji ɗi leydi Cameroon no ha diwal Woyla leydi Cameroon no waɗugo katar ko ha dow maayo Piccumba nder diwal Woyla kawtal babe kuuɗe ɗiɗi Armada Kamsal e non Armada Chatsal ɓen majum ƴewnitama be timmingo kuuɗe ɗen ha wakkatire ko ɗum jo'ini ɗum kuuɗe on ko hoosi bakin milliard 2 e millionji temerre ceedeɗe franc CFA ha nder diwal ngal. Katar ko wanga tawetenga ha lawol hakkunde Pana e Poli nder jongore faro kuuɗe muɗum fotanayi jagorgal halfitinangal kuuɗe to e leydi Cameroon. Taskaram kuuɗe majum ko waɗama be dawla leydi ndiɗo yiɗi kadi ɗum maɓɓita lawol hakkunde Pana e Poli ngam bo ɗum salina uftano ɗum hokka lawol ummatore ha jahargal kuuɗe muɗum non bo yahugo luuɓe ci'e nyawdigu e non gal wakere nde jangirle e ko nandi e majum ngam ɓamtugo faggudu ha nder diwal ngal e jonde ummatore be ha wakkatire nde ɗo 31 lewru jowabru ko ɗum andini bakinno geɓe 45 dow temerre kuuɗe majum ko jo'inama bo timminego no ha 23 lewru 11 hitande 2024 amma be yigo ha jahargal kuuɗe ɗen ɗum tammay timminego ngam majum on kadi jagorgal ngal ƴowniti kawtal huwoɓe majum be yawɗingo kuuɗe.
kubaruji nder asawere. Ha gallure Yaounde la modeli Cameroun no anyaji cembiɗi hosama be jagorɗo halfitinaɗo dimle jahale leydi Cameroun no sare wadgo jahale men travel ɓen man ko motaji mabɓe bakinno ɗiɗi waɗino pergaɗɗe e ɗum jañi bo mayde on goto nder kujiɗiraɓe mabɓe debbo ha nder asaweji ga en jeɗen kadi jagorɗo halfitinaɗo dimle jahale hosi anyaji be mabɓugo sare nde men travel majum bakinno nyalɗe sappo ha kuuɗe muɗum e non no ɗerewol ngol dungayere lañugo mota be ɓen lañoɓe motaji ɗiɗi ɗi pergi majum ɗum darnama bakinno nduɓo anyaka hosama capanɗe tati lewru jowabru be jagorɗo halfitinaɗo dimle jahale Ernest Masena Ngale Bibehe. Kubaruji nder yontere. Dillen ha diwal Dande Mayo to gallure Douala nder lebbi garanɗi 150 ci'e tammi waɗanego ɓen lañoɓe moto taxi nder gallure e ndeɗo jagorɗo halfitinaɗo jonde galluje ɓantal muɗum Célestine Ketia Courtez ardani moftorde ñalomare no gas e joweɗiɗi lewru jowabru ha maɓɓitirgo kuuɗe majum ngam ñiɓugo ci'e bakin 150 ha ɗum wallita ɓen wi'eteɓe moto taxi wato lañoɓe motoji ha nder gallure Douala sakkoma ha mairie Douala jowaɓa kuuɗe majum maɓɓitama ha nokkure wi'etende lendi peka nogas ego e ɗum waɗama bo be yalɗirki gouverneur jo diwal Dande Mayo Samuel Dieudonné Iva Hadiboua préfet jo Vuri maire jo Douala jowaɓa taskara cembirka banakaɗo waɗama be anniyaji ɗi hoorejo leydi Cameroun no be wallinde crédit foncier mairie Douala jowaɓa e nonno kawtal lañoɓe moto taxi taskara majum kadi banko andinama be jagorɗo on tammi waɗugo ha ɗum ñiɓa bakinci e 134 ha kala commune nder leydi Cameroun fu jagorɗo on andini kadi ha lebbi garanɗi ɗum tokkitinan ha nokkuje goɗɗe bo e non bo ɗum meman babe kuuɗe ko laranay moto taxi e ko nandi e majum. Ha diwal Funange yontere ɓawo mayde nelaɗo mo jagorgal halfitinagal kuuɗe dawla biyeteɗo Hasumi Abdoulaye ha diwal Funange leydi Cameroun jagorɗo mako jagorɗo halfitinaɗo kuuɗe dawla Joseph Ley on majum yalɗiri ñalomari asawe go'ore lewru jowego abuɗo ha jawrangal walde gori nder arrondissement Manju nder gallure Bertois ngam yahugo sana iyaluji on man coyiɗo yonki e non bo ngam sembiɗingo ɓe ha wakkatire nde nawde kala ɓen hoƴiɓe wolde ha wakkatire majum fu kadi ɓe teddini ngendam mo Hasumi Abdoulaye dow jahargal jonde mako be ummatore e non bo be woɗugo ardugal mako e sembiɗingo ɓangtal jonde fulɓe mbororo en taweteɓe ha nder diwal ngal on man konde fu ɗo tawe be famango ummatore e be maɓɓetirgo dammuɗe mako ha kala ko moye fu Joseph Ley jagorɗo on kadi yalɗiri bo ha uwirde Manju on man timti yanande mako Husseini Abdoulaye uwamano bo ñalomare alat salinde ha uwirde julɓe to Manju majum. Kubaruji nder asawere. Ha diwalu siɓato wayla leydi Cameroun no tarde nde sobiraɓe leydi Cameroun ko wiyete Serak ko yalɗiri ha nokkure wiyetende Jongdong nder jongore mayo danayi diwal ngal ɗon man laati ha dede taskaramji ɗiɗi tawon ngam hokkitidgo sari ñawdigu Jongdong ko wo'inama be Serak majum mo ha nokkure wiyetende Wina nder mayo danayi majum ɗon man wo'inama non bo waɗanama kutinirteɗe muɗum ngam ɗum wallita jonde ummatore ko lutiɗon majum bo kadi kawtal ngal yalɗiri ton ngam hokkugo rewɓe dokke cembiɗɗe dada sare hoorejo leydi Cameroun Chantal Biya daranama ha jayawri muɗum be biyeteɗo Fadimatu Kavayi laatiɗo nayibijo Serak majum ha nokkure wiyetende Wina. Kubaruji nder yontere. Ha diwal Adamawa nder yontere nde ɗo banko anduɗon ɗum waɗi pondi ha gal bakkeje feere feere sakkoma ha gal baccalauréat salndu OBC leydi Cameroun ha diwal Adamawa ɓen man pewni kubaruji dow wiigo ɗereji ɗi pondol majum woodi goɗɗi ko gurtinama fodde ko ɗum yotta ha ɗon man kadi ɓen suklaniɓe gal wakkere nde OBC diwal Adamawa e non bo nelaɓe daga gallure Yaoundé ɓe jalɗiri ha nokkuje feere feere ngam
ngam gonɗingo mboɗir ka jahargal pondol majum biyeteɗo ha mayaji iya dariɗo ha jeyawri gal wakkere nde OBC diwal Adamawa on man yalɗiri be kudiɗiraɓe muɗum ha nokkuje feere feere nyalumare salasa no gas e jowitati lewru jowabuɗo tawon ɓe jalɗiri ha lycée bilingue Bamyanga ha ton ɗon no tawi fukaraɓe 153 ko ɗo waɗa pondol majum e nonno ha lycée Sabongari bakin fukaraɓe 190 on windi inɗe maɓɓe ton ngam waɗugo pondol majum ɗum laati ha nder arrondissement Gawdere arana e ɗiɗaɓa ɓawo ton bo ɓe jalɗiri ha lycée technique Mardok Gawdere ɓe tawi ɓen fukaraɓe ɗo on gaɗa pondol be waɗugo kuje e ko nandi e majum ɓe cembiɗini hakkunde fukaraɓe e nonno ardiɓe ha gal wakkere nde ɗo e bo ɓe gonɗini wala dedei kubaruji ɗin ko cankitama dow laabi laylaytol be andingo ɗum wurtini ɗereji goɗɗi ɗum man laati ɗum fewre kala ko ɗum fu ɗo tawe dow lawol bongol. Kubaruwol ngol kayngol on kadi hoosi hakkiloji ha nder leydi Cameroun e yaasi leydi Cameroun e non leyɗe duniyaru ha nder lebbi ɗiɗi ga en jiɗi no poɗotiral hakkunde feka fuɗe jagorgal halfitinangal coftal ɓalli ɗon man haala hoosugo eltowo keso ha yebre nde jagaji ɗi jalatake leydi Cameroun ɓawo ko jagorɗo halfitinaɗo coftal ɓalli biyeteɗo professeur Narcisse Moyle Kombi lammino Marc Brice ɓi leydi Belgique ɗum waafino be on biyeteɗo Samuel Eto'o horejo mo o feka fut leydi Cameroun sandu suklanandu tamrende koyɗe ha nder leydi ndiɗo nyalomare salasa ɗo ɗum yottino ha jokkirli nde ɗum ƴewnino Marc Brice e kudiɗɗiraɓe muɗum ha wakkere nde ɗo ngam kudiɗɗiragu ɗum warti jokkirgol hakkunde Samuel Eto'o nelaɗo mo jagorgal halfitinangal coftal ɓalli e non bo Marc Brice majum amma nyalomare alhamisa ɗo kala ko ɗume fu hoti dow lawol bongol Marc Brice jo'inama bana eltowo keso e non o hudan be woɓɓe lamminaɓe be Samuel Eto'o haɗon man kuuɗe tami tokkitingo kadi ngam taskara mo fijo hakkunde leydi Cameroun e leydi Angola e non bo hakkunde leydi Cameroun e leydi Cap Vert daga 8 yottugo 11 lewru 9 abrundu gonɗen ɗo. Kubaruji nder Asawere ha diwal woyla leydi Cameroun no gas e nayabre fijo ngo jangile tawde ko wiyete Jeux universitaires ɗon man timminama nyalomare asawe ɗo Kenya go'ore lewru 9 abru ha daldal fijo campus Njumasi gallure garwa diwal woyla leydi Cameroun dow ardungal jagorɗo halfitinaɗo jangile tawde e leydi Cameroun professeur Jacques Fam Ndongo be yalɗirki bo jagorɗo halfitinaɗo coftal ɓalli Narcisse Moyle Kombi. Université Yaoundé lamba ɗiɗi kayum on no ɓuri heɓugo gettoje be bakin 35 sappo e jowego laati kanŋeri ha nder ɗon majum. Institut universitaire Siantou kayum on no tokki be bakin no gettoje 35 sappo e nayi laati kanŋeri. Institut universitaire Golfe de Guinée kayum waɗi ha Tataɓum be bakin gettoje 28 sappo e nayi laati kanŋeri. Fijo ngal jangile towɗe leydi Cameroun ko wiyete Jeux universitaires no gas ena yaɓum waɗama be yalɗirki bakin 450 ɓen fukaraɓe wariɓe nder jangirle no gas e ɗiɗi ɗe dawla leydi e non bo be ko larane dawla leydi Cameroun. Kubaruji nder yontere ha wakkatiri nde o yalɗirno gallure garwa ngam maɓɓititgo no gas ena yabre fijo jangille towɗe ko wiyete Jeux universitaires nyalomare no gas e jowiɗo jagorɗo halfitinaɗo jangirle e towɗe biyeteɗo Jacques Fam Ndongo on man yalɗiri bo ngam laarugo babeɗe kuuɗe ñiɓugo jangirde towde nde université gallure garwa ha nokkure wiyetende Njumasi haɗon majum ɗo tawe taskaram o kuuɗe ñiɓugo jawleji ɗiɗi ko hosata himɓe 300 kala woru fu e non bo jawleru wondu ko wiyete amphithéâtre 500 wato ko hosata himɓe bakinno 150 babal ngal janginoɓe e non ha gal wakkere nde kutinirteɗe e ko nandi e majum nde taskaram fuuɗe majum ɗum hosan bakin himɓe 5,100 kuuɗe ɗen ɗo tawe ha yebre arandere ko hosata ceede bakin milliard 8 e millionji 451 e boro 950 e franji 352.
keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Minon madiroɓe emin gondi be kode radio. Kubaruji kode radio international ɗon famtina ɗon finditina ɗon welnana ummatore ngam wonde be maɓɓe ngam ta on daɗe. Minniroɓe fu min accaka ha ɓawo kala wakkati fu min ɗo tokki kode radio international. Kode radio international kala yoloma fu daidai jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruji kode radio international. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be kode radio international. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. On ɗo keɗita kubaruji duniyaru nder yontere. On gettama e watanugo amin no hakkilo. Dillen ha kubaruji leyɗe goɗɗe puɗɗiren be leydi Afrika fombinari. Cuɓi nder leydi indiɗo laati ɗum hunde on bana nde meɗa yiyego nder tariha. Jambiya biyeteka ANC ko ɗo tawi ha laamu hande bakinno duuɓi ɗuɗɗi daga timmingo laamu ɓurallo be raneɓe. ɓen man keɓay yo ɓudduɗum ha jonde nde majalisaji leydi majum ɓawo limtugo bakin cuɓi 99 dow temerre. ANC ɓurayge ɓe 49 dow temerre cuɓi ha wakkatire nde ɗo ko ɗum limti ɓawo cuɓol nyalomare alarba ɗo. Hunde bana nden meɗa yiyego daga hitande 1994 wakkatire nde biyeteɗo Nelson Mandela hoosi ardungal leydi ndi ɗo enen bo ɗum timmini laamu ɓural be raneɓe. Jawabuji ragareji tammi kadi gonɗinego be sallu suklanandu cuɓi leydi ndi ɗo, amma be non fu ANC tammay salugo geɓe 50 dow temerre. Hunde on kadi ko maɓɓiti lawol kuɗiɗirago hakkunde jambiyaji be jambiya ANC ha nder leydi ndi Nelson Mandela. Kubaruji nder Asawere. Kawtal leyɗe ɗe Sahel leydi Chadi Togo ɓen majum en kawtani e leyɗe ɗe AES majum wato Mali Burkina Faso e leydi Niger. E non ɓeɗo gaɗa ekkitinollogal wakere nde kuuɗe honanke en ha nder leydi Niger bana ko andinama be kubaruji ɗi jayle leydi Niger majum. Taskara kuuɗe majum ha leydi Niger fuɗɗama daga no gasere lewru jowaɓuɗo e non bo timminte jango altine ɗo 3 lewru 9 gabru. Anniyaji maɓɓe ha ɗum sembiɗina kuuɗe honanke en majum dedei yo ɓillaji ko tammi waɗego e non tammi fottego fu ɓe mbawa ngam jabugo ha nokkuje ɗe kuuɗe maɓɓe. Kubaruji nder yontere. To leydi Burkina Faso commissaire jomo kawtal leyɗe duniyaru ha gal wakere nde haqqe ɓiɓɓe adama andini nyalomare mawnde ɗo kadi e hayɗinare mako be yigo dedei ɓangtal bonondaji e mbar hoore ko tawete ha nder leydi Burkina Faso. Gullali ɗuɗɗi on ko waɗama ha gal wakere nde ɗo ko ɗo tuma bo honanke en e non bo ardiɓe gal leydi ndiɗo. Daga lewru 12 yottugo lewru nayabru 2024 commissaire jomajum kawtal leyɗe duniyaru ko suklanta haqqe ɓiɓɓe adama ha nder leydi Burkina Faso andini kadi ɗum waɗi dedei yo gullali e ko nandi e majum ko yahanta ɗakki 2,732. Hunde on kadi ko yahi yeso ɗakki bakin geɓe 701 dow temerre dow lebbi 9 caliɗi ko yahanta himɓe 1,794 on kadi ko memtama be bolondaji bana ɗin. Kubarwol ngol ɗo o tawi ha lowre laylaytol ONU Info.
ha leydi Zambi dada sare horijo leydi ɓoymajo biteɗo Esther Lungu e ɓiɗɗo mako debbo biteɗo Chieso Katete ɓen majum nangama nyalomare alhamisa ɗo 30 lewru jowabuɗo ngam ɓe tawama be kuje goɗɗe ko laati gujja ɗum e ko nandi e majum. Kadi kubarol ngol andinama be BBC nyalomare alhamisa ɗo on ɓe nangama ha lamorde leydi Zambi majum Lusaka. Ha wakkatire majum ɓe ɗon tawe bo be goɗɗo feere ɓaditiɗo nder iyaluji maɓɓe e biteɗo Charles Firi. Kubaruji nder Asawere. Ha leydi Chadi horejo leydi ndiɗo Mahamat Idris Deby Itno ardani jonde nyalomare alhamisa 30 lewru jowabuɗo jonde nde sarwitinorde jagorɓe ha ɗongu kesu ɓawo cuɓol horejo leydi. ɗon majum waɗama dow ardungal horejo leydi ndiɗo enon bo ɓe yalɗirki jagorɗo arandejo ha wakkatire majum Alamay Halima jagorɗo arandejo on hesitini anniyaji muɗum ngam ɗoftugo horejo leydi ndiɗo ha jahargal taskaramji muɗum ha ɗum yara leydi Chadi yeso enon bo ngam ɗum sembiɗina jonde ummatore leydi Chadi. Kubaruji nder yontere. Leydi Nigeria ruɗiti takiyare e yimre muɗum e non hositi yimre ɓoymare ko waɗamano be ɓi leydi Ingila Lilian Jean William ha hitano 1959 nyalomare alarbano gas e 9 lewru jowabuɗo horejo leydi ndiɗo Bola Ahmed Tinubu waɗi juuɗe dow ɗereji ngam gonɗingo dosde nde hosititgo takiyare ɓoymare nde leydi ndiɗo ko ittama no ha kuuɗe be ardungal honankoɓe nder hitande 1973 ha dow laabi laylay tollo woɓɓe nigeriankoɓe ɓen majum ɗum mettina hunde nde ɗo be wigo woodi ɓillaji goɗɗi cembiɗɗi ko hani ɗum watana hakkilo na dow ru'ititgo takiyare yimre leydi ndiɗo hagal wakkere nde soyde kisal ɓeddugo ceede ha kutinirteɗe e non ɓillaji gal wakkere nde canji e ko nandi e majum hani dawla leydi ndiɗo watanagal ton on hakkilo amma nagal wakkere nde yimre leydi. Joɗen to leydi Nigeria majum ha wakkatire nde ɗo gallure Kano ha gal woyla leydi ndiɗo ɗo tawe be lamɓe ɗiɗi. Lamiɗo ɓoymajo Sanusi Lamiɗo Sanusi on man hokkitama metalewol muɗum nyalomare alata 25 lewru jowabru duuɓi nayi ɓawo ko ɗum ittinomo ha hitano 2020 be gouverneur jo diwal Kano majum. Lamiɗo Sanusi andama bedede dardugo bolle muɗum e o latai bana woɓɓe ɓe maɓɓata hunduko kala hunde fu ko ɗo tawe be soyne moɗirka on majum accay ɗum. Ardiɓe gargajiya seɗɗa jalɗir nyalomare alat sali nde ha wakkatire nde metugo mo fahin bana lamiɗo Kano amma ha wakkatire majum lamiɗo Ado Bayero mo ittama nyalomare alhamisa kayum bo sali andititgo jippinigo muɗum ha laamu majum e non o so tawi ha saare laamu ɗon man kadi warti lamɓe ɗiɗo e non gallure woore ha wakkatire nde ɗum ɗo reni jawabu gal wakkere nde saare kiita ngam lornugo goto ha ardungal laamu Kano. Ha leydi Nigeria laamu gargajiya ko ngam wala poliɗe cembiɗɗe ha gal kuuɗe ɗe siyasa amma bo woodi wallide mapindire be gal wakere ndeɗo. Kubaruji nder yontere. ɓawo gallure Bamako to leydi Mali horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye on majum yalɗiri ha gallure Wagadugu lamorde leydi Burkina Faso nyalomare alhamisa 30 lewru jowabuɗo ngam tokkitingo gilla mako nder leyɗe Afrika hirnangeje. On majum jaɓɓama be horejo mo laamu hakkundewo Ibrahim Traoré e non be kuudi iraɓe muɗum ha daldal piroje Wagadugu. Gilla ka laati ngam ɗum hesitina kudiɗɗiragu e non bo sobiraku hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi ko ɗo tawe be kudiɗɗiragu hande bakin duuɓi ɗuɗɗi. Hagal wakkere nde leydi Mali horejo mo laamu hakkundewu colonel Assimi Goïta on man jaɓɓi Bassirou Diomaye Faye ha daldal piroje Modibo Keita. Horejo leydi Bassirou Diomaye Faye waɗi gillaka cembitka ha leydi Mali ngam hesitingo dedei kudiɗɗiragu e non bo ngam sembiɗingo taskaramji muɗum nder Afrika hirnangeje. Ban
ko anduɗen kadi ha wakkatire nde ɗo leydi Burkina Faso e leydi Mali gurti nder CEDEAO e non anniyaji Bassirou Diomaye Faye ɗum lornugo leyɗe ɗen ha ɗum laata lawol bongol ha kuuɗe. Kubaruji nder yontere. Joɗen to leydi Sénégal majum horejo leydi ndiɗo Bassirou Diomaye Faye maɓɓiti orgal cembingal ngam sewaku ha nder leydi ndiɗo ɗum laati ha wakkatire nde ummatore yalɗiri ɗunde onno ha nder gallure Dakar ngam maɓɓititgo taskara biyetenga setal sunu rew. Ummatore noti ƴownandu mako ko o yalɗiri be iyaluji mako ngam bo ɓe maɓɓita taskaram ka cembitka. Ɗum laatan kadi kala ñalomare asawe go'ore lewru fu nokkuje nder leydi ndiɗo ɓe suklanan sewaku. Horejo leydi ndiɗo andini taskaram nyiɓugo leydi Sénégal lo cembindi laatan kadi be watugo hakkilogal wakkere nde sewaku e ɗum laatan bo ɗum kugal kala goto fu. Duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Code Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. kala wakkati fu de jamdi jetati yago jetati reta jemma agogo Nigeria, Cameroon, Niger e nanta Chadi min ɗon gondi e Code Radio International. Non bo jamdi jeeɗiɗi je UTC yago jeeɗiɗi e reta. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Code Radio International dedei jamdi jetati yahango jetati e reta jamma agogo Nigeria, Cameroon, Niger e nanta Chadi. Non bo jamdi jeeɗiɗi yahango jeeɗiɗi e reta agogo UTC. Kubaruji Code Radio International ɗo wela amin. Code Radio International. Opposant nyama, yako mome jogi na onsunama, c'est pas sérieux, ala konyame. Kako keti no kabure ngonyama, leiti di no lagi nesi finama, aine ferie, meja tonyama. Opposant nyama, c'est pas sérieux. Hesbo rap ɗum guinéyankoɓe kamɓe wonno ɗo ɗofta en ha wakkatire nde ɗo sobiraɓe wondiɗiraɓe. Mi yetti on iwatango amin hakkilo Rufau Baba Shwaria Shoybu Gambo wiyata wonno janginen duren ndemen ngam yarugo nokkuje meɗen yeeso. On jarama. Banni mi gella nano sori lawne di ko be banni muy fama no be way yo be diru si tawina do ko mi rabe tori kama balal me en ani jo mi raw mo bi ma do ko paradis o bepu mo yimani do mo o deku boyo fombu kanko journaliste wontam bobo jokeli be do fala be ma fe ronkan dobbo e da mawbe kadi jakanati no e bla bla bay be jogi diplôme lansika hakile fada wo kambe to wa ay wa sans Élysée Agogo be meti welide politiko muradu vampire watabe wasika goto burama gandal mutaru pankata yenda kamo yedidu siturama fang meja tonama opposant dunyama yako mome jogi na onsunama c'est pas sérieux ala konyame koko hedi no kabure ngonyama leiti ndi no lagi nesi finama aine ferie meja tonama opposant dunyama c'est pas sérieux. Na sonta tai lady ndi wataki tubi gine sata wido madundaru so bataki udi lege juki nime onto jogu mino ko maro ndari koddo comedy metti time sara ndem no jalbu no bete haray no jasi kono huda ben si felli yaltine jofe kayasi huda hulbintabe alutta dappitoygol grand ko nyande wonno sumi téléphone alaka brancho lando da courant edese inne ko si ndungu nati joni inne ko si gite dundi gulamu dono woni sadi gonga halata be soki kadi meden sabi menen kadi be soki mega studio on no kasudu lamin hirasi kori indo geraki ko hondu woni tungo haldasi ko jagu mede wotu si opposant go dogi wi no fala fiji soto on si noddima e manif